Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio Tolde Dubango e onon ɓe ɗiɗo groupe WhatsApp, groupe nafoore mere, groupe andu annabi ma. On calminama, on juurama. Yo Allah waɗ en e sirat mustaqim mo ganduɗa eɗen ñaago ɗum laabi sappo e jeeɗiɗi e ñalɓe wiye ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Ngol ɗon lawol won lawol jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ganduɗa omo yiɗi rewɓe ngol ɗo lawol. Anduɓe lawol ngol cali ko tikkanaɓe bandiraɓe sehilaɓe. Yiiliɓe lawol ɗo wona lawol makko ɓen ko majjuɓe. Rewɓe lawol ngol ɓe dañi yurmede, ɓe dañi peewal. Ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o sifima yimɓe to Qur'an karim caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man yuti' illaha war rasul فأولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ɓe rewɓe lawol al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɓe ganduɗa tikkanaka majjani ɓe ndewi lawol Umar, Abou Bakri, ko nande Hamza en e laabi annabaɓe won lawol Allah poccingol bandiraɓe julɓe. Sa jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tagɗo windere nde o tagata yimɓe oppa ɓe sudan, hay jinnaɗo jibindo ɓiyum mo holtin ɓiɗɗo mo jangin ɗum mo safru ɗum mo tindin ɗum mo jertin ɗum ko moƴƴe mum e bone mum fof bandiraɓe julɓe. Ɗum waɗi Khalilur Rahman Ibrahim nde wonone ande Allah bambo al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam en mbi o yettima duuɓi 55 en kaali ko Marx kaali, en kaali ko Gota haali, en kaali ko Yahud kaali e makko, en kaali ko Nasara kaali, en kaali ko wileɓe kaali e makko. Sahabaɓe so jooɗima hen sadio ɓe kala nde ɓe gona e jahiliya nde. Sa andani gonɗa e jahiliya nde a wawi sendul hakkude gonɗa islam nde a weltotako. Or sahaboɓe jooɗo ɓe mbi enen ƴeew ko mbaɗan en ko boni, ƴeew ko kalnen ko boni, ƴeew ko ƴeewɗo boni, ƴeew ko Allah rokkina en nema. Ko nden beltotoɗa islam ma ginnade ko an Allah yaltinima e niɓɓere o addima e leeral sabu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ɗum noon yettirɗum Allah ka julɗo Allah hollima peewal aɗa woni hen, aɗa wiya e Allah yomi ñiiɓe ngal ɗo peewal hami ruttoyma mbiya ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Mbiɗen no Khalilur Rahman wini Ibrahim omo sifo joomi ko joomiraɗo mbiɗen so tagi yimɓe o oppataɓe sudan mo ñamminɓe, mo yarduɓe, mo sellimɓe, mo addu annabi. Woni ala fo lepteteɗo taw lettere yettaki mum. Alayhi wama kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Wuro fo lepteraka ha annabi are mum, ha deftere are mum. Sa yeddi lettere o neddiɗa ko gadduɗo lettere o. Sa yeddi gadduɗo lettere o jedduɗa ko Allah kañum neliniraɗo o addi deftere nde. Ɗum waɗi ɗiɗo tati mbawa serde bandiraɓe julɓe. Holko Ibrahim Khalil Rahman Cheikh Ousmane mbi الذي خلقني فهو يهدين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. لا إله إلا الله. Ibrahim rewat ko Allah goto takɗo ɗum o waɗɗum e peewal o ñammintam o yarmatam, so mi ñawi kam ko sellintami koye makko jogol mi ruttade, o wurtinami te mbeɗa ɗamini o yaafo kam bonɗam jande darnge. Ibrahim wina ɗamini yaafe minema ngarere toppiɗen haajuji men ganden oɗo darsu siratal Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko ha ñamtinamo o holluma ko moƴƴe ma mbaɗa, o hadma ko bone ma goppa. Ko ɗum ɗo woni sababu jangtade siratal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O didi diidol kankal Mustafa sallallahu alaihi wasallam hadis Ibn Mas'ud rawahu Darimi wa Ahmed wa Tabarani wal Hakim. Ibn Majah wi hadis on selli. Ibn Mas'ud sehil al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Mustafa ne wonno ko giɗo makko jangguinimo cimoje 70 huno ko nelaɗo e nofru makko ndeysan. ɗum woni nelaɗo hokkimo grade ala dañi ɗum sahabaɓe o wi kala jiɗɗo nande Qur'an no jipporino yo heɗo jangde Ibnu Mas'ud bandiraɓe sehilaɓe
o wi nela sallallahu alaihi wasallam diidi diidol portingol o diidi bangi ñaamo diidi o diidi bangi nano diidi o wi ngol diido gongol hakkunde woni laawol Allah woni sirat mustaqim mo ñaagoto en ñana fof o wi ɗiɗo diidi gonɗi ñaamo ɗiɗo gonɗi nan o wi diidol fof ko seyɗani woni yeeso mum ene nodda yimɓe seyɗan horfani yimɓe ko jeygol wala Allah wi seyɗan ko gañuma inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir seyɗan noddata bandu men o faane to jeygol ɗum waɗi o wi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala mami jooɗe lawol poccingol لأقعدن لهم قال لأقعدن لهم صراطك المستقيم يو إبليس ني عندي لاول النفوتشي ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن يور بياسو ومن خلفهم اتشغل مبي وعن أيمانهم إنيام مبي وعن شمائلهم إنن مبي ولا تجد أكثرهم شاكرين ويهب من جتراما فدا يتر على فوق دين ما الله ركماكو هادم بودي بودي ستوي عن قرآن نجولونغو أدون أفوف أياني هن سنا ريدوما أود ندراني بايما إن قد ندراني بايميجي kado mawdo ko al mustafa sallallahu alaihi wasallam kado mawdo ko qur'an kado mawdo ko njul woni rasul sallallahu alaihi wasallam o njulu woni bumnata kiram wodi Allah wi qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khayrum ma yajma'un kalamu Allah tagi Allah hokkum hakkum woni jul on kefera mo nyam mo yar mo wad bibbe mo sellu mo nyaw dum do fo Allah rokki min fof kono yidde Allah e yidde qur'an e yidde njulu e weltanade odo diine dum ko mo Allah yittan Allah rokka dum woni Allah sallallahu alaihi wasallam wima a meɗi dakam imanagal a fuɗɗima weltade a welama Allah jomiraɗo islam dina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kañum woni mo poɗɗa ñamtinde te deñata ɓernde ma koko umme Allah ɗum woni Allah wi qul jafoɗen ayam ɗe siji ɗum alladhina amanu ndeysan oɗo ay jinnomi jangude alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub ndeysan woni so Allah jangta am ɓerɗu men deeƴa so sira haala ɓerɗe deeƴa so qur'an haala ɓerɗe deeƴa woni hen so haalama mettin so jeere haalama beltowo ibnu mas'ud wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam diidi ɗiɗo diido o yi diidol fof ɗiɗo cewdiɗo ko seyɗan woni yeeso mumen o jangi oɗo aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون جايب بيدو الحديث او حديث سلي وين اونو لاولم يكو غوتول لاول الله غوتول o yendewmo o yerendew laabi kewɗi ceeren ɗum ɗum woni wasiya mo Allah wasiyan mballeɗen kula Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ken usman hon jettiɗen mbiɗo oɗo biyata salamat ben waqsh ko madina najo o wi o woni cukule ndesan o mo tuddi hakkude galle mabbe o wi ebe jogino manise ko yahudi ndesan ari dari en haala o wi kanko mo leli manise o yahudi on haalda e bandi ko en o wi be bandirabe darngede ko jogor darade yimbe ko ma yobe ma mizan ad ma aljanna ar ma jengol ar ma sirade ar quraish e ko nande mumen be gongnan so neddo maayi ma wurtina wadi mi wenno a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun qul na'am wa antum dakhirun kambe so neddo maayi tan gasi hankadi o maayi hilkuna ila dar neddo so maayi hasbaraka ummitako wadi alibe la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakinna akthara an-nas la ya'lamun tagde lede asman kay bur sata tagde neddo tagdo gadan kay ne wawi wattude gongol kadi kay ronka dum ko qul jafode ay mo jinnom jangudo o dari on e wajaade be wibi onon kon ummitobe ma ummi an kam so neddo mayi en ummito wibi aha yimbe daro yeso Allah deysan nyane yim fo nyaawe be bibo dum kam holna wayata o dum ko nyande darnge adi be wattindi be dendi e on batirtedo o wi jeygol nan laakara kanko yahudi haalata o jeygol non laakara goto men e odo adon so ƴettama o waɗama e barme ɓurɗo wulde o waɗama hen o sumama hen pour o daɗa e jeygol laakara mo waɗɗum sabu jeygol ngol tono e bondini o wi jeygol aduna oɗo so dañi leptede hen mbalo mo daɗa e jeygol laakara mo waɗɗum la ilaha illallah muhammadur rasulullah ɓe mbimo way hak yi an kam a boorama ɗum no made wonata
uymo caggal nde annabi nela ha akhir jamal bi annabi nele uyma ha bi o yalta makka kede ko yahudo wi o yalta makka walla yaman o arani o godo wuro do madina do be bi dum madan wonata o ngel do cukalel salamata o ngel do cukalel so wuri ma hawru hen jamanu makko badim uyi wonani jammaji tan ha nela sallallahu alaihi wasallam nela o nela do ari madina tay kanko yahudi bi no nela do ma nele o ene wuri be bi an kam a gogdinta i ande an wajarno min an wini annabi jonni nela anelama tebe ummi ko leedel mabbe be ngari e be padi al mustafa sallallahu alaihi wasallam lekki tamoroje do ganda don o jogori ummade wi aha o do nela koy mon kono wana min la ilaha illa muhammadur rasulullah الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون لسان ابن غندر المصطفى صلى الله عليه وسلم ابن غندر بمن كو be ciudi dum non sa halnama ko selli nangto hen sa halnama ko feewi nangto hen biida majjande ko juldo jeyi kaldo do wayto dum fu yo jettu dum woto yejjir jamma kurteta lakara hay goto ayata sona golle ma e balle ma Allah wi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun nyen kurteta qabri de ko den dutarda Allah won galle gadid lakara ko qabri yo Allah sur en anne lakara holla en peewal ndewen hen o holla en bonen goppan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin